En njaaɓanto yimre Jallis jaŋde. A, aduna men hannde naamnii ko jaŋde. Ba, baaba ɗaccu sukaaɓe ma njannga. Ɓa, ɓamtaare leñol ko e jaŋde. Ca, ceemedar ɗaɓɓu ganndal. Da, darnde ma ina foti teskeede. Ɗa, ɗemɗe ngenndiije ina njannge. E, e leƴƴi gannde kala caakte. Fa, fayre mawni kini. Ga, gonɗi leppini comci mumen. Ha, ha nimsa juso e jeese hatanteeɓe. I, irti gite maɓɓe no yarɓe konjam. Ja, jokkondir e ñabbuuji ɗi ngasata. Ka, ko haɗi njannga Pulaar? La, limte mum ina newi, sattaani. Ma, mum kam e laaɓɗe ƴaggaani. Na, newaare binndol hay gooto majjaani. Ña, ñonde e ñonde ɗinaaɗe daraja o famɗaani. Ŋa, ñertinel piɓle men o, o leendu maggal sariima. Pa, pila mbeña gonnode heen iwi. Ra, rulde pinal saawi ñeeñal. Sa, sawru ganndal ummiima. Ta, te won ko seeda heen. U, ulluɗi bonɗi ndawi. Wa, wulaandu majji nanaama ɗo woɗɗi. Ya, yuurnit aan musiɗɗo. Ƴa, ƴele gonɗe e leñol ma. Mba, mballondiren, tinnondiren. Nda, ndiwten ndegu, hoto ɗaccen. Nja, njanngen kala jiɗɗo Pulaar ƴellito. Nga, ngatamaare ɓamtaare toɓana leñol men. Koccen kuuɗi e defte mbinnden. Abdullahi Ali Diallo, lollirɗe Jallis. Sawto Lansana Diallo.